en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu ena goni ena woodede o duniya. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men. so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo mawbaare jeeɗiɗi mbooy hitande ujunnaje 23 ɓataake men cariika faade rendo. hade men yettade ɓataake men cariika mo kewɗen wadde kala talata gartaten koye actualité ji seeɗa no fotiri kala. nder leydi sénégal haala kesa to banggue politique ko haalande cheikh adjibou soumaré gonnoɗo hoorejo jagorɗo e laamu abdoullahi wadda ene yaltini haalande herƴude no feewi ha ganduɗa joguiɗo konngol gouvernement o jabtima hen. nden haalande o holliti namde nayyi ɗe o namdi mawɗo leydi sénégal e tuumo mo tuumi hoorejo leydi ndi woni Macky Sall ene itti kene tolno e milliarduji 7 koppareje franc CFA ene rokki ɗum dawriyanke mo gendi leydi France biyeteɗo Marie Le Pen nde wanno jillo mum e nder leydi sénégal. hol fandare nde o fanditi hen kan haala addi haala mawka e bindanɗe jayndeli leydi sénégal ha ganduɗa joguiɗo konngol gouvernement o jabtima hen tambiɗo APR e nder diwan Thiès jabtima hen mbete nde haalande ene naati noppi walla ala ko kañum jogori wontude tufam ɗeɗo henno balɗe yoga e médiaji leydi ndi sénégal. gartaten seeɗa koye baroɗe leydi sénégal gonɗe toon to leydi égypte taw koye kawguel kuɓeeri afrique duuɓi nogas joguiɓe duuɓi nogas sénégal fetti macceji 5 dañi victoire uji 5 dañi polguji 5 e nder polguji ɗi kala hay bi goto ɓe nannaka ɓe qualifie final moɓe jogori fettidde leydi gambi hanki fiiɓe leydi nigéria kamɓe sénégal hanki ɓe piiko leydi tunisie 3 e ndiga. leydi tunisie hande ɓe ganduɗa aduno kala nana ufniɓe gam konngol ngol haalno mawɗo leydi mabɓe. ɓen baroɗe mawɗo leydi ndi jaariɓe yettiɓe mantiɓe saabu siftinɗon 2022 2023 sénégal nangue mum koko yeyni to banggue football e nder afrique. to kolda caɗele hôpital mabɓe o hôpital régional mo kolda ɓe ɓooyi wullita ɗiɗo dumunnaji kala hôpital o haydara ala kaɓirɗe moƴƴe ala safroɓe moƴƴuɓe ala haydara hay to banggue safroɓe guite aɓe jogui caɗele ɗeɗon. hanki directeur gardiɗo hôpital o wullama toon iwɗon no ɓe mbiyata e kala saaha e ɗemgal wolof woni jolfe. abdourahmane balde gardiɗo kolda debou ɓe erima mawɗo leydi sénégal e gouvernement mawɗo leydi sénégal kala ko ɓuuri yawde nde wawata heɓɓitade kolda woni hôpital muɗum.
to Thiès o wiyete ko Abdullaahi Mbay walla men Ablaye Mbay no wiyata Sénégal naɓe Abdullaahi ko Ablaye jeeyaɗo e mouvement APR jeeyat to Thiès holliti ɗiɗo dumunnaji kala yinno ko rokkede audience yindirde mawɗo leydi Sénégal hono Macky Sall kono o holliti o heɓani audience way kono mawɗo leydi ndi yiɗa joddade makko ɓayde ko noon wo siri o waɗi fof no fulɓe mbiyata bencite konngol ngol o siri dow o sammi less ɗum ko so satti ha ɓurti hankkadi an de hoore maɗa o natani geddere o ñamata o yarata konngol ngol musidɗo men Ibrahima Saydou Kane addino ngol holko saabi siri dow sammi less beele dow ne sire beele less ne samme mataw ko ganuma kono so wowi wonde kam komi siri less mi sammi dow mi waɗi peeje kala kono feere nde ko hay less mi siri hay less mi sammi hay dow mi siri kono mi ronki mataw ko ɗum onon hettotoɓe noon gandi o holliti o waɗi feere kala yidde joddade mawɗo leydi o ronki ɓayde ko noon wo natani geddere wo ñamata wo yarata so wona mawɗo leydi ndi waɗamo recevoir o holliti wona haalis wo ɗaɓɓiri mawɗo leydi ndi wona haydara wonko yiɗi wiide mawɗo leydi ndi koma o joddoye mum hoore hoore ɓe kuccodira goto e jeeyaɗo terɗe APR woni mawɗo wadda holliti waddema ko ha tampi kono ronki aɓe ɗaɓɓiri noon mawɗo leydi ndi nde wawata jabadeɓe to leydi Mauritanie eɗen gandi jamma ale ɗo wulino ɗum ko caggal nayo tuumaɓe e ceɓɓitagol woni salafiste en nayo ɓoccitiɓe kaso to Daaru Nayim dogi majji melew ganda ka tawɗo goni ni ha jooɓi pittali renoɓe ɗiɗo ɓen juulama hanki mbirama goto gañiɗen tawi to hôpital laamu ngu ɓeydi nden ka e kisal ha tenti noon e nokkuji jaltirɗi e natirɗi gendi leydi ndi ha tenti ko wayno Roos ko wayno Jaama e nokkuji goɗɗi tekkinama no fewi nde tawno ko ɗon ɓuuri wonde codol yaltirdeɓe leydi ndi oɗo saaha gendarmaɓe e koninkoɓe hewɓe nelama e kala banggueji mbawɗo kala noon rento no fewi ndentoɗa ko mbatta e téléphone ma ndentoɗa ko kalata ndentoɗa mo jippinta ndentoɗa mo gonduɗa saabu hande leydi ndi koko waɗi alerte rouge ɓe goni koye yiilade ɓe son teskima guila hanki ambassadeur mo leydi britannique erima yimɓe muɗum ndentoɗe no fewi leydi France ko noon wi hande kamɓe ɓe ɓeydi nden kay kisal mabɓe saabu kanko on ambassadeur mo leydi britannique walla mbiyenni jagorɗo affaire étrangére mo leydi britannique Angleterre o wi ene gasa jangu ma wat e nder leydi Mauritanie ha tenti capital mum noon o wi saabu waaɓe ni so ɓoccitima cuwa taw yitede anda ko pewjata teni koɓe ñawanoɓe ñawore mayde hen ɗiɗo e mabɓe ɗiɗo heddiɓe ko hakkude duuɓi jeeɗiɗi e duuɓi sappo hoorejo leydi Mauritanie giwnoɗo toon to Doha lamorgo leydi Qatar wattidi toon to Émirats Arabes Unis hanki ƴettiɗon laaɗa mum ndi wawa fayi to Madinatul Munawwara ngam juuroyade annabi o sallallahu alaihi wasallam to Arabie Saoudite e hesɗitinde cehilagal kame golle jillu makko e nder leyɗele golf to leydi Mali Abdullahi Diop kame kogel mahiga tawtorama jonde loni jottonde kala duuɓi sappo lawol gotol nden jonde yuɓɓinande toon to Doha lamorgo leydi Qatar ɗum ko 5 ha 9 nduɗo hen lewru ɓe dañi jodade toon e gardiɗo fedde gotago windere woni Guterres ɓe mbawi yewtidde mabɓe fandare leydi Mali ko nden kay kisal oɗo saaha mo gonɗen wona ñiŋoje wona haydara goɗɗum kono kadi ɓe jawani gonangal MINUSMA e nder leydi ndi kono ɓe jiiɗi ko ɓuuri ɗum saabu leydi ndi ne hatojini wonɓe nder leydi ndi ene mbiya ko jaam e kisal gaddata nde ballata leydi ndi no dañiri jaam e kisal ɗum ko konguɗi mabɓe ɗi ɓe joddino e on gardiɗo fedde gotago windere nde to leydi Guinée Conakry fedde sernaɓe walla ni fedde ardiɓe diineji leydi ndi e gardogola kolaɗo kuuɓal mabɓe woni Alhaji Camara Diawara ɓe
ɓe mbawi joddade hanki e ANAD eɗen gandi ko mouvement kewɗo doole e nder leydi ndi ne wonde UFDG taw ardi ɗum ko Sellu Delen Diallo yiddeɓe ko ɓen dawriyankoɓe lundiyankoɓe seppo ngo ɓe jiiɗi wadde jeenayi nde ɓe joñata ɗum ɓe notto jungo ngo gouvernement leydi Guinée weeɗi ɓe garta e kaldigal ngam leydi ndi wona e jaam sabu ne anda leydi Guinée kalde seppo waɗi e leydi ndi wodata ko ƴiƴam rufi ɗum jeeyi sababu noon yiddeɓe ko kamɓe kalde ɓe joddoto beele jaam duumiɗo no wona e leydi to Burkina Faso sappo e ɗiɗo jamburu ha sappo e nayo mbasi pittali mumen ɗum ko worɓe jogitiɓe tawi sukaɓe ne jooɗi cokke mabɓe kure hen jeeɗiɗo ko ɗon e ɗon mbasi pittali mumen tato kure tawi ɗumen koye galleji mumen ɗiɗo mbaso e pittali men koto hôpital ɗum waɗi koto nokku biyeteɗo e nder diwana Wayguya to wuro wiyetengo jafo ɗon waɗi koye diwana Wayguya ne tawi e nder leydi Burkina Faso taw koye wuro wiyetengo Orlima so en jalti paaɗen koto Tunisie boñ windere woni banque mondial holliti dartini kala ko fati banggue gueɗe mum hakkude mum e gouvernement leydi Tunisie ɗon ɗo leydi Tunisie hoorejo leydi mum guila nogase goo lewru février yaltini konnguɗi mum nefniɗi faade Afrique ɓaleɓe to leydi France hande ko moɓodiral manggal wonande syndicat ji leydi ndi guila e gollotoɓe laaɗe dow laaɗe less otoji yahoɓe gollotoɓe foof hande dartima ko ɓuuri hen hewde so wona service minimum haajuji keñoraɗi walla gueɗe baaɗe noon holɗum haɓade laamu ngu kuulal ngal ɓe gaddi ko fate banggue yaade foftere duuɓi 64 to Turki lundiyankoɓe gembi neɗɗo mumen mbiri mumen biteɗo Kemal kuccodirowo e Erdogan hoorejo leydi ndi taw koye sumgoji payaɗi woni 14 lewru mai cuurki danewi tal kiɓe jiiɗi téléphone laamu e juuɗe Erdogan mbetema jogor latade guerre Ukraine Bakhmout wonti dingiral wolde wulde jaw ɗon ɗo hoorejo leydi Russie eri koninkoɓe leydi Ukraine joƴƴini armeji mon kote joɗɗe kono kadi kamɓe ɓen koninkoɓe leydi Ukraine hande wonɓe kaya mbeya musto no fewi to wolde Bakhmout kolliti joƴƴinta armé hande ni janggo hoorejo leydi mabɓe woni Volodymyr Zelensky ƴeewi no gonka mabɓe ɓe kolliti poste maji mabɓe ɓe goni ɗo ɓe ɗaccata wolde nde no wuli kono ko ɗon ɓe piɓi mayde sabu Bakhmout so tawi yani ha laaɓe juuɗe koninkoɓe Russe ene wayno hankadi ni Kiev woni koye welde oɗo saaha mo gonɗen ko wolde wulde koninkoɓe Russe ne ɓosira seeɗa seeɗa ngam yidde tettude Bakhmout kono kadi Kiev ene ɓeyda sembe tekkinde woto Bakhmout yande juuɗe koninkoɓe leydi Russie musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno seeɗa e actualité ji ɗi jinnoɗen meftude haade men arde e yewtere meɗen buuɗal yurmeende musidɓe tedduɓe eɗen gandi hanken mbaɗino yewtere ko fate banggue duuɗe men qur'ana jangde nde eɗen jokka wasiyade jangguinoɓe qur'ana ɓe ɓe tinno ɓe keptina sukaɓe jangguinteɓe so suka debbo so suka gorko kala garɗo e maɗa jangguide ɗum heptin ɗum so dande welde wo jogui so dande tekkude wo jogui so dande mettude wo jogui so haqqille belɗo wo jogui so hakkille corto wo jogui so hakkille mo nanta haydara wo jogui ƴeew no mbawɗa jangguinirdemo so haqqille tan mettuɗo haydara o wawa wo jogui jangguinmo julduɗi makko celluɗi e karfeje celluɗi e cuɓi hinali celluɗi e tahiya celluɗi accamo yaha woto perdimo temps woto perdinmo temps woto heɓɗanomo yelo woto honomo gaƴƴo leydi omo liggo e dow rien nunɗa hen ni tan foti belɗo dande o
janginmo jangin celluɗo e baaruji celluɗi ɓayde haqqille ne weeli o heedanma e duɗal ngal kalɗo concours waɗe o yaha kanko ƴellita duɗal ngal o ƴellita hoore makko an ceerno e horum ƴellitoɗa goɗɗo belɗo dande mo jangata kono dande ne weeli janginmo jime moƴƴe belɗe ɓayde rendo men ko rendo jime eɗen jiiɗi ɗum eɗen jiiɗi innali Allah o wuura duɗal ma wuura daña sair moƴƴo kadi yimɓe daña sair jimowo moƴƴo kala hen rokku ɗum orientation moƴƴo oɗo suka aɗa andi haqqille ne feɗɗiti to banggue aduna wonmo école français ha taw marta duɗal ma mo jangga mbaɗano Mouhamed Seck waɗata ni daña awdi iwdi ɗon janggo wonoya ministre walla président walla goɗɗum taw yalti koye duɗal ma wona an ceerno a weelata ayi almude ko lekki ko an tan rosata so waɗi junge ko an naftorto saabu hande sernaɓe hewnan naftoro almuɓe alhamdulillah ziruji ɗi gueɗe ɗe galleji ɗi foof ko almuɓe mbaɗata hen ko ɓiɓɓe jomumen ko ɓuuri hewde mbatta firti ɓayde almudo o ko lekkil tukkucel ko an rosata dokkamo catal foof dokka ɗum fandare mum so woodi ko woni tan a tinat an jogonɗa ɗum himme on mbasa perdinde ɗum tan wontamo perdata nafatama nafata hoore mum nafatama nafata hoore mum ngal banggal balla suko feɗɗito law yaha so yeehi koye ma wartata saabu enen ko mbawɗa wonde ko pop janguinɗoma ba walla meɗɗo janguindema so yiɗi dañadi qaruna so yiɗi gona lamɗo leydi sa jodima kono lespaɗa ɗum ko Allah rokki noon Qur'an jiida e français jiida e jangdeli goɗɗi jiida heɗara kala meɗɗo janguindema no fotiri kala ɓayde tan ko diine son jindiri ko joguiɗa oto mawɗo ko foof galle mawɗo ko foof wutte joɗɗo ko foof ko lespaɗa a rokkanmo on respect ko Allah waɗiri noon a ittat paɗe ma ɗe a tawatmo e sajade makko he on jodorteni a heedal less makko konngol makko wonat dow ma guite makko gonat dow ma teni o hulanima saabu kanko andinma meɗɗo janguindema kala ko ceerno ma wona so yiɗi dattoɗamo so yiɗi dattoɗamo ayi ɓayde ko Allah waɗiri noon wallumo wona ballirtamo ko ɗo janggata ɗo hol peeje ɗe dokkatamo hol peeje dokkata duɗal ngal ha feeña moni foof ene andi ɗowti duɗal ne jogoɗa ɗowti o ko ɗo o ko ɗo o ko ɗo daña calɗi moƴƴi duɗal ma yeehi ɓe jeehi ɓe daña taw hay goto perdani tamum ballen sukaɓeɓe e ɗin lampaji moƴƴi haaɓe mbawa yeynade lappipine ɓamtare mabɓe duɗal ceerno wocci Abdullaahi Touré e gardogola ceerno Cheikh Tidiane Touré taweteɗo to Yarah tableau ferraille eɗen gandi ngal duɗal ngal yinnague 2 novembre 2022 hande alhamdulillah sukaɓe ne jangga hen jangde sellude senide lamde taw kadi ko jangguin Qur'anil Karim celluɗo hakkude duuɓi 5 fayenma duuɓi 10 duuɓi 5 duuɓi 10 ɓe cohlani ko ɓuuri ɗon ɓe ƴeewa hol peeje ɗe ɓe mbaɗata haaɓe dokkuma orientation moƴƴo e gandal ngal mbawɗa jaaha tawa perdata tamaɗo on noon so jiiɗi jokkodirde e makko 77 554 68 20 ko noonne kadi duɗal haramayni sari fayni woni ceerno Ahmadou Dia ene janguina sukaɓe rewɓe ne janguina sukaɓe worɓe tene loowa gandal e becce sukaɓe rewɓe worɓe ko ɓuuri yawde taw jomum perdata tam julduɗi kam a serti ɗum kam a wawi a gayni heddoto ko holno ndendirta gurdam maɗa ɓeɗo kala ko hande ko dariɓe darɗe moƴƴe gam ƴellidde gandal e becce sukaɓe musidɓe tedduɓe yewtere men cariika fulɓe mbi leggal ko ɓooye ndiyam ko fof wattata ɗum noota en ɗannima de ko ɓooyɗen ladde ko pop tagata e jeeyede toon saabu en jii hannde oɗo ɓo Amérique o Asie o Afrique o no wayi kala ɗo koɗo hannde woni ene tini caɗeele ɗum wona Tunisie tan hoorejo le Tunisie ko haali ko wona Tunisie tan kala ɗo koɗo woni
won kayitaji ñappaɗi e mum ha ɓurti ko dañata ko joɓata e impôt ji ko joɓata e facture aji ko hunde ɓurtude. Hol peeje hande ko an ɗaminiɗo hebde foftorde mum wiyetede alteret. aɗa wonde galle ma e sukama keɓa alteret juttoɗa tan joɗɗa ɗanoɗa pina juula salatu leltoɗa ɗanoɗa gummoɗa hakkude télé e fauteuil e lootade tan ha jomum maaya. ala holko woni retraite? mi waɗi retraité mboɗo fofto wona foftade mboɗo ƴeewa goɗɗum ko mbanmi saabu holɗum aɗa liggoɗo hen ha keɓa alteret guddita boîte goɗɗo aɗa liggoɗo oɗo wiya ko keɓɗa alteret koɗon liggoɗo. ɗum hol enen no mbawɗen waɗirde duttoɗen e ndema moƴƴa taw ko ndema tokosa guesa tokosa kakidiba ba ganduɗa baɗo ɓuuri garan place ba ɓuuri garan place ɓuuri wonde ne maaye jangol a sippiri hen ha waɗi hen forage mo 3 millions walla 4 millions a waɗi hen panneau solaire aji maɗa aɗa ƴeŋŋina ndiyam aɗa roosa e leydi aɗa wadde hen tamoroje ɓiɓɓe ma naftoro janggo aɗa wadde hen mangoje ɓiɓɓe ma naftoro janggo leɗɗe limon leɗɗe guyaf leɗɗe banana leɗɗe goɗɗe e goɗɗe hatta taw ne ɗofti ɗum ligimaji rewɓe ɓe so pini ngara dugga hen hono abouba hebbi dugga hebbi hen yimɓe ɓe mbawa dañde hen mbawa wurde guura hen ɓuuri garan place ɓuuri ɓuuɓol ɓuuri jonde. ɗum woni retraite. mi heeɓi retraité kono kalde pinmi mboɗo dawa e jardin am mboɗo yeeɓa mbadi jardin o mboɗo yeeɓa leɗɗe ɗe mboɗo yeeɓa lugguimaji ɗi mboɗo yeeɓa ndiyam ɗam no yaltirta mboɗo yeeɓa riigui ɗi no ndiyam ɗam dogirta hen ni mboɗo ñaama biyo mboɗo softina ɓandam mboɗo riwta ñabbu e hooram. ɗum woni retraite. saabu hande sa yi ko wayno leyɗele Europe Amérique ko retraité en duttoto e gaynaka dutto e ndema dutto e awo dutto e gueɗe goɗɗe taw wona jooɗa tan mboɗo ñaama passion am chaque 3 mois mboɗo tiriyo passion mboɗo ñaama. ɗum ɗon ko tardinde hoore mum tardinde ɓesgu mum. alay saago mbatten doole e leydi men ndi. leydi no fotiri kala yo barkin tan seeɗa ala ko barke woodi hay soko hectare goto joguiɗa so Allah waɗi a waɗe makko grillage hawtowi a fiye makko forage hay soko huuɗo roose hen huuɗo wiyete ko nema ko hay soko ko ndemɗa ko ngaalu ha heewi haɓɓere foof ma yeey ɗum hay soko temedere kala sag ma yeey ɗum temedere ɓiye o ma wuuri hen baaɗe o ma wuuri hen joom surma o ma wuuri hen goɗɗo o ma wuuri hen janano o ma wuuri hen wuro ngo ma wuuri hen tenma jawdi nehe tenma nehe jawdi ma dañ kosam joni joni daña layye joni joni daña tew joni joni ma nehe hen hay guertoɗe ma waɗi hen hay wendu aɗa nehe hen liɗɗi hono no Yaya Alpha Pam wanno mbahna ni. ko gueɗe hande retraité en mbawi wadde goppa grand place so mawɗo dañi duuɓi 60 hankadi ko grand place caali jakka tan hankadi ɓandu ne maaya rafi ne heewa ngamele ne heewa haala ne heewa caɗele ne keewa ñaagude ne heewa jikke ne heewa jorto ne heewa yakare ne heewa ɗaminare ne heewa taw ɗum foof koko teppata leñol koko teppata rendo ko gueɗe ɗe poɗɗen wattude haqqillaji moƴƴi. hande sa arte nder leyɗele men ɗe a tawi sukaɓe men jolfuɓe heewɓe walla woɗɓe wonnoɓe ko wayno Italie walla banggueji goɗɗi sen kaali leydi gotiri ko exemple guddita restaurant ji mawɗi e saramaji takkomaji innirɗum inɗe moƴƴe ha hande wonta restaurant ji ñamirɗi mawɗi hande ganduɗa ko wayno leydi men Sénégal hewɓe natti defde kirade hewɓe ndefata hirande ƴeeŋi e nder capital uji guure mawɗe hirande ƴeeŋi e nder galleji ɗi ko bottari tan hay ɗum ko ñalloɓe ɗon ɓe tan hay ɗum ne kadi bottari hewɓe kañum gottata ko bedda hirande moni kala fayi ko beɗɗum tagi hande restaurant ji ɗi
sen kaali ko wayno brioche doreji ɗi ko wayno fast food uji ɗi ko wayno goɗɗum ko ranguji ne mbayno leydi. hande kala immigré bawnoɗo wonde hen nanɗo uddiri restaurant mawɗo ne yeeye hen guertoɗe yeeye liɗɗi ne yeeye foof ne waɗa foof. woni hen battindi ko sodde laaɗe mawɗe cooda motoraji mawɗi ene luwa walla kettine rewɓe men walla kettine hen woɗɓe laaɗɗe ne jaha ne gaddoya liɗɗi aɓe jeyta yeeyoɓe pap ko holɗum ko activité gonnoɗo ladde joomum artira wonta retraité en foftorde mum nanɗo hen riwta hankkadi ni jonde mi mahi huɓeram mi waɗi correcture mi resi rewɓe ɗiɗo mi dañi o tan mbo jogui mbasigneji nayyi c'est fini hankkadi yomi jooɗo tan mboɗo ñaama ko keɓe ko hay ma ɓiɓɓe cuufra rewɓe cuufra caggal ma alay saago peeje gurdam aduna yonata ko hunde hawnide gurdam aduna ɗum buuɗal yurmeende ene wasi en hen hande woto mbiyen tan wonɓe jiiɗa gollade yiɗɓe gollade ne mbayno leydi woni men hande gaddoto ko yimɓe Casamance mbaɗa hen ha guesa daro so yiitinima tan an hoorema heɓɓittu ɗo gonɗa fo a artat keɓɓituɗa gona hen. eɗen jogui maaje ha mbayno leydi wonɗo garata e nokkuji men joguiɗen ko maaje tati wonɗo garta joguiɗen ko maaje nayyi wonɗo garta joguiɗen ko maaje ɗiɗi wonɗo garta ko maayo woto joguiɗen wonɗo garta hande ndiyam woɗɗani nokkuji men leydi ndi ko moƴƴiri ko ndi vierge ndi anda produit ndi mayani kala ko mbaɗɗa hen yahat so fatata mum so buudi mum so jayeji mum so ñebbe mum so laylayti mum foof waɗat gartam guesa en mbiyata tan en ndemi enen fof ñama ko en donki yeeyde non ɓe so ndemi ɗum yo an yeey ɗum waɗa hen gueɗe kewɗe mbasa rerɗude mbasa hunƴude mbaɗa ɗum ɗo seeɗa ɗum ɗo seeɗa ɗum ɗo seeɗa naftat ko hunde wande fayida eɗen poti wattude hen haqqillaji men no feewi. toɓɓere wonde nde jiɗɗen nadde cariika seeɗa gartaten koye actualité ji ɗi gartaten e nder ñalɗi ɓennuɗo hen ɗi eɗen gandi ko hawni waɗi Afrique sa teskima wonko hawni waɗi hen to Afrique central en jillu hoorejo leydi France saabu eɗen gandi Afrique France koko silti ha laaɓi Afrique anci France ha laaɓi France ne waɗi kala politique yidde wontude ɗo wonno gam funtude ha hande ronki dañde politique yiiri Afrique ko yimɓe waɗɓe compliqué ko mettuɓe gollodirde Afrique kañumne koko ɓerni ha ɓerni ne ɓernani France kono noon en teskima gueɗe e nder jillu makko he gueɗe ma en kalde joni wa adi arde ko leydi Gabon en jinde hen so lamɗo leydi ne aranno e leydi ko wayno ha tenti ko wayno lamɗo leydi France mami wi ko capital fo yaltanno culture aji mbaɗe jomum jippo e avion mum hawra e hongoɓe bawɗi e buubaji e fiyoɓe ŋayilaji fiyoɓe piccel gori en ene jaɓɓo joomum ne poɓɓana ɗum ma wi elle ɗum natti o ari Libreville hay goto jaɓɓa yakimo so wona autorité ji wona noon hewno wade wona saabu eɗen gandi ustima e nder conférence en jii hendu suka debbo carnajo ɓiɗɗo pullo o ko haali hakkude jokkodiral Afrique France o maññani o hulani e yeeso lamɓe kala o tappi gonga celluɗo wona kono kadi en teskima hunde wonde hawdide hen saabu en teskima ko britannique goto ɗowi hoorejo leydi France ngam hollude ɗum ɓural e moƴƴere e ngaalu e ko soomi e nder ladde Gabon holto ɓiɓɓe gaboneji goni holto to debi lemɓe en anduɓe ladde anduɓe ledde anduɓe foof holto ɓe goni ko tubak britannique goto guurɗo e nder leydi ndi bittuɗo ladde nde andi gandal gongal saabu mi haalino miɗi wadde vidéo goto mboɗi e nder ladde Akanda e nder libbi nder Akanda Gabon mi wi mon sa woni nde ɗo ladde saha faɗiya wayata kono berem refol iwata e lekki sama e leydi jiya ene ruɓa ne yaaha no comme cukalel tokocel ni ko hunde hawnide meeɗi haal ɗum wona mi anda son teskon vidéo
ene jogii ɗo ngarta e laddeli maɓɓe aɗa ɗeɓa waade ne jiyowo yimɓon tokkocon ene doga taw ɗeɓata waade kono beremrefol lekki taw ko lekki beremrefol juutngol aɗa yiya teɓɓito e lekki saama e leydi ɗo saami ɗo ngol watano neɗɗel gonngel dogde e nder ladde nde ni ko hunde hawnide mi waɗi noon vidéo ha kalmi ɗum en e nden ladde min mi yii ɗum mi yiɗi ɗum yitaran wona ko Allah barkini nden ladde leɗɗe kewɗe jarateɗe jaltata koye nde ladde leɗɗe kewɗe hannde pharmaceutique ɗe ko hen yaltata en jii ko britannique goto ɗowimo e nder ndeɗon ladde haɓe ngare lekki gooti o hopti hen ñamri o totti hoore leydi ndi wone ñamde holliti ko hunde welde wone sifade sabu ko bittu ɗum haw andi ɗum ɗo hooreji leydi yahata ha hoɓɓitine kobjele nder lekki ƴakka ɗum ɗon e ɗon oɗon gandi won wittoji mawɗi goni hen wonko soomi hen wonko waɗimo ɗon wonko nayiɓe toon wonko ƴakkinimo ɗum holko saabi ko britannique goto jiyaɗo Angleterre kañum wone nde ladde kañum andi nde ladde kañum witti nde ladde ha heeɓi ngal ɗo gandal e ngoɗo humpeto ha hooreji leydi France hooli ƴakkude ko totti ɗum holto heddiɓe ɓiɓɓe leydi ndi goni en teskima ɗum hen pourquoi en teskima nde o iwi Libreville o fayi Congo Brazzaville nde o darde hooreji leydi Congo woni Sassou Nguesso on tini on ko haali hol discours mo on haali discours on mo haali holliti ɗo ɗo dariɗen ɗo général de Gaulle ari ɗo laabi nayyi firti ko général de Gaulle ari ɗo laabi nayyi laabi tati ɗi ko ɗo laawol gongol ngol ko to sa artoyiɗo laawol gongol mamin nawi biccita ladde ñama mi anda no wiiri ɗum ni wona sa artoyiɗo gongol mamin kolle amin jogiiɗo barrage momin jiiɗi wadde gueɗe baaɗe noon ala fof discours joganiɗo kuccam hakkude leydi ndi Congo e leydi France gueɗe dendaɗe ɗe ɓiɓɓe leydi ndi mbawi famde hono discours aji mbaɗa to Libreville Gabon walla waɗa to leydi Congo Kinshasa walla waɗa toon to Angola Luanda ko hunde hawnide Congo Brazzaville wona nde o yeehi to Luanda woni Angola to banggue ndema ha tenti to banggue pétrole wona kono ko ɓuri en hawnade waɗi koto leydi Congo Kinshasa holko waɗi Congo Kinshasa sabu Congo gila o arani hewɓe ceppi jiiɗa o ara e leydi mumen sabu Congo naɓe ko mettinanɓe France ngam tumdeɓe leydi France ene walliti leydi Rwanda e Rwanda ne wallita rebelle M23 rebelle M23 ne yana ɓiɓɓe leydi Congo ene wara ɗumen ñande kala ko ka haala woni ɗo ɗo waɗi ɓe ceppi ha ganduɗa lundiɓe jeehi koto ambassade leydi France yalti waɗi ɓe recevoir ko boowal on keɗima discours gulɗo jaw o wi goo min gari yiide ambassade leydi France ambassade mo France taweteɗo to Kinshasa bismi amen ko boowal on wi on ƴettani rendez-vous e somin ƴettani rendez-vous ɓayde ko manifestation publique aɗa foti bismade amen hayso ko nayo walla tato goo ɗiɗi Rwanda ɓe mbatton ɓe gemboton oɗon dokka ɗumen armée oɗon dokka ɗumen peeje ene mballa M23 oɗon beela less yo dartu ambassadeur wi holɗum so tawi ko ka ɗum ko fo so tawi ko noon mi rutto nder galle mi wasa heɗade moon o jeeli o wi holto gonɗa wona France gonɗa koye leydi Congo gonɗa koye Kinshasa holto duttorɗa en tini ɗum wona goo ɗiɗi